Ville Air. Albarka Allah. Caggal yettude Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam, ko yettude Seekna Amadou Tidiane radiyallahu taala anhu, en jetti ceerno men e seerenɓe mum, Seekh Siraji Dina, Ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba, yo Allah yoɓan mo moƴƴere. En jetti, en njuurima, eɗen ñaago yo Allah ɓooynu nguurndam ceerno men, kalifa men, Ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba, wondude e cellal duumingal e hattan, kanko e miñiiko en kala e gallo e ɓesngu ngu kala. Lappol Seydi Pulaagu yirni on Pulaagu winndere. E kala ko dilli e aduna, won ko dillini ɗum, holko dillini Lappol Seydi Pulaagu? Ko eeraango Pulaagu winndere, ñalɗi pinal ɗi njogorɗen waɗde ɗo e Dakar, capitale Sénégal, so hawre weleede Joomiraaɗo. Sen mbi Lappol Seydi Pulaagu noon, jaggi hoɗdu ndu ne haalda e mon o sahaa ko Ba Kalidou Tukkal Malal, heedimi junngo ñaamo ɗo ko Ba Samba Tukkal Malal, gorko bambaɗo mo ngannduɗaa, e mbo Allah resndi hannde fina tawa Pulaagu e mbambaagu. Wallahi. Hoɗdu tokosuru ndu ko Ba Buubu Demba Malal e mawniraaɗo tedduɗo o, griot international Ba Amadou Tukkal Malal Demba Ousmane, hooreejo groupe Artiste International. E ɗo min tawa hannde e winndere teewi ko tintinde banndiraaɓe ñalɗi ɗi, holnde mbaɗata, holno waɗirte, holnde watte, holko waɗete, holko saabi ñalɗi ɗi. Jamma o ko jamma Pulaagu, hiirde fantan e jokkondiral pelle men jibinta ko ɓamtaare. So wiyaama hiirde Pulaagu jamma fantan e jokkondiral pelle men jibinta ko ɓamtaare, denndaangal Pulaagu winndere ne eera heen. Eeyi. Eeyi, ko balɗe 11 lewru meɗen jeego ɓiru 2022 ɗo e Dakar, capitale Sénégal, Jammugel Sicap Mbao. Eeyi. Pulaagu kala nodda. So hawre weleede Joomiraaɗo, eɗen nganndi won worɓe fulɓe tammbiiɓe golle ɗe, won worɓe fulɓe teddiniraaɓe jamma o, won rewɓe fulɓe teddiniraaɓe jamma o, won rewɓe fulɓe e worɓe fulɓe tammbiiɓe ɓamtaare Lappol Seydi Pulaagu. Ko ardii fof jokkondiral pelle men jibinta ko ɓamtaare, ko miijo Bakary Aliou Dialalo Ba mo leydi Gambi, saare Demba Ɓulli Wees, jooɗiiɗo Angleterre, United Kingdom. Baaba hiirde nde noon ko Alhaji Samba Njenngundi, Dowlaaji Dennduɗi Amerik, Fakunda Diallo Waali. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe, worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe, ene jogii ko wiyetee pare, teddiniraaɓe jamma o, ene jogii ko wiyetee mare. Ɗum ma en kettoy ɗum e sawtowol Umar Doro Kume. Nde wonnoo kala ko njiiɗaa bani Aadama kaɗa golla e aduna ene jogii sabaabu. Noon Alhaji Jibi Alhaji Baatu Geɗa Wudu wiimi. Noon Bokar Alpha Sanif Samba Sileymani wiimi. Noon Ibrahima Kane noddirteeɗo Demba Lasdan wiimi. E noon Habibou Bala Mamadou Umma, Habibou Bala Mamadou Tafsir wiimi. Ɗum noon ko arnoode ɗo hannde tintinde on honde jamma o waɗata, holno waɗirta. Denndaangal pinal fulɓe ko Allah anndini Lappol Seydi Pulaagu ma hollir toon. Daartol Lappol Seydi Pulaagu ma haale toon. Eɗen nganndi rewɓe fulɓe ne nodda e Lalla Sow, woni Lalla Tokosel, debbo pullo joom geɗal o. Wallahi. Hamidou Arɗo Sadio. Aissata Yero Njabal en ne nodda toon, Coumba Yero Njabal en, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe. Yumma hiirde nde jogiiɗo ñaantungal Lappol Seydi Pulaagu, Rugiyata Siré Malal Acci. Wallahi. Ɓe koye yummiraaɓe hiirde nde jeeya. Ɗum noon, ɓiɓɓe fulɓe, en njahat jooni e Ba Samba Tukkal Malal, kettoɗon daande fantan e hollirde alhamdulillahi rabbil alamina Allah. E Pulaagu won ko moftanɗen jamma o. Eɗen nganndi rewɓe wambaaɓe ma tawtore jamma o, Lelɗo Siré Malal Demba Ousmane en, Koɗel Siré en, Jeenaba Njaay en, Halimata Jombolo en, Kumba Kenem en, denndaangal e rewɓe wambaaɓe Silla Tukkal en, mo kaalɗen e mo en kaalaani, kolli e boloŋaaji ma kollirɗi on holko wonnoo Pulaagu ma haali, holto Pulaagu tolni hannde, holto Pulaagu yaarata. Jooni noon en ndokkat konngol Ba Samba Tukkal Malal Demba Ousmane. Dono ndi woori nayi, dono ndi woori nayi, baynaari aynaaɓe, jaje holla birde, felleri wa cuurki, mbaalu no ñanngiri ladde pullo. Aynaaɓe nayi, aynaaɓe nayi ne keewi, kono ɓe potaani. Hoko seerndi aynaaɓe, ko koɗanɗe maɓɓe, jettoode e ñaamgolluuje. Ɓe ko aynaaɓe njaal, misay mo woli Maaliki jobdi bolowal maakama. Ɓe ko aynaaɓe jalli jeeri tiwalli waalo jambere sambala mo jalli summo ramane dalla. Kinne kinnumaami pullo, ko Kofne kadi kofnumami pullo. Kinne wana yaware. Kofne kadi wana ngañgu. Waali jam yurminima hakkude pullo e bambaɗo. Dadoɓe koolo, waɗɗo pundiru ka teddo, jigaje keɓa hirande, fulɓe mbaɗon kiire jam. Worɓe Njaaw, galle Birama, soway wuro Gelaje, Jaawo bonnanta Njaawa, Njaawa kadi bonnanta Jaawo. Jarli maɓɓe ko nandi ñiiɓi, dimaɗi Jaawɓe ko nandi gelooɗi. Ɓe darooɓe loowa, ɓe coppinooɓe pella. So ɓe pelli ko ɓe felooɓe daaɗe, so ɓe pali daaɗe ko ɓe fiɗooɓe, so ɓe piɗi ko ɓe warooɓe, woto mbaɗe mbattooɓe mbaddane jamaade. Bisimilla. Caggal nde njettuɗen Joomiraaɗo, njuulɗen e ɓurɗo winndere, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, njettuɗen Seek Siraaji Diine, njettuɗen Ceerno Alhaji Aamadu Tijjaani Ba to Madina Gunaas. Ko dilli fof won ko dillini ɗum, haaldata e mon ko Ba Aamadu Tukkal Malal. Eɗen njogii faandaare hirde pulaagu jamma fantan, jokkondiral pelle jibinta ko ɓamtaare. Ko Aamadu Tukkal jogori addude toon ko e ko jogori liggaade toon ko, eɗen moftani ɗum jamma o haa yetto. Ba Kaali Tukkal, hooreejo lappol seeɗa pulaagu. On njaaraama wambaaɓe. Ba Samba Tukkal Malal Demba Ousmane. Pulaagu hettiima daande fantan nde. So hawre weleede Joomiraaɗo, lappol seeɗa pulaagu ne anndi won ko moftanɗa jamma o jaati. Gorko bambaaɗo hannde mo Allah resni fina tawa pulaagu. Ba Amadou Tukkal Malal Demba Ousmane. Pulaagu winndere en anndi won ko moftanɗa jamma o jaati. Eɗen nganndi jamma o so hawre weleede Joomiraaɗo, Ba Amadou Coobeeri, Griot International. Ma o ar e jamma he, ma o hollu toon golle jooɗɗe e denndaangal naalankooɓe kadi ɓe Allah hoddiri yo ngar e jamma he. Naalankooɓe pulaagu won noddaaɓe e jamma he, ma en ngartoy heen so Allah jaɓi. Ngenndiyankooɓe won noddaaɓe heen to jokkondiral pelle men. Jibinta ko ɓamtaare denndaangal hooreeɓe pelle e denndaangal ɓiɓɓe fulɓe heddiiɓe. Dingiral ɓamtaare fulɓe, ɓamtungal fulɓe. Eɗen nganndi ma Ousmane Sabbar, Mamadou Hammed Julli Paate Galo en kaal toon holko woni pulaagu. Holno poɗɗen waɗde hannde e alhamdulillahi rabbil alamina, Allah haa rajooji ɗi e teleeji ɗi ngona gootum. Yeeɓiyankooɓe Winndere TV, lappol seede pulaagu, salmini on. Eɗen nganndi Winndere TV ma waɗ jamma en direct Facebook, en direct YouTube, so hawre weleede Joomiraaɗo. Teleeji keewɗi ene nodda e jamma he, rajooji keewɗi ene nodda e jamma he. Ɗum noon en calmini ɓiɓɓe fulɓe kala mo nanaani ɗo innde mum, aan ɓii pullo, teddiniraaɗo jamma o mo min cuɓi baaba hiirde nde walla yumma hiirde nde, ma nanoy e sawtol Oumar Doro Kume. Mo ngannduɗaa ma gollo golle jooɗɗe, golle mantiniiɗe e jamma, pulaagu hiirde fantange jokkondiral pelle men jibinta ko ɓamtaare. Ba Alhaji Nduguri Samba en ma njeye toon. Kulibali Samba Hamadi Binte en ma njeye toon. Denndaangal pulaagu o, kala mo limi juumat, lappol seede pulaagu, ma hollu toon golle mantiniiɗe. Holko woni pulaagu? Holko wi pullo pullo? Holto pulaagu ummi, holto pulaagu yarata hannde, holno poɗɗen wuurdude? Sabu darnde amen ko tati. Siftinde, softinde, jeertinde. Siftinde ko hanki ko baaba en, maama en, maamuturu maama en ngolluno. Softinde ko hannde min njiya ngenndiyankooɓe dariiɓe e gollande leñol ngol. Jeertinde ko rentaade ñaw ɓuri safraade. Ɗum noon, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe, on teddiniraama jamma o. Kala ɓii pullo jeeɓɗo ngooɗo ayaawo, nanɗa heen innde ma, a nanaani heen innde ma, annda innaama de, sabu wiyaa ko jamma pulaagu. Wiyaa ko jokkondiral pelle men jibinta ko ɓamtaare. Ko ɗo e Dakar, 11 lewru jeegoɓiru, Maison de la Jeunesse, Jammugel Sicap Mbao. On njaaraama pulaagu nder.